ko jama jidududi irde cende de nayinon e derat non woni ko tumbondiri e de ala tire je 2024 fi joddingol khalifa general Fouta Diallo Elaz Abdul Gadir Jomfo Diallo dun non muradu ko wadi ka stade regional Elaz Saifulay Diallo labe wono no wonde ngetini deo jama doni ndiyam tidudan wonno ko ari bimbila alati ko tawata do dal ndiyam waye addude sattende seeda ko fewti fi hewtugol jamaawum kono dun e dum yimbe be wonno ko noti fi hewtugol tawte e joddingo khalifa generalum yurube e cende de nayi non e derad nam ha hewti e delegation lamungum si jettama ministre Ousmane Gawal Diallo yewtowo inde gouvernementum Colonel Aminata Camara yewtowo inde CNRD on ha hewti e ministre halfinaado ko fewti fi hiware ne general Bashir Diallo e ko hobe Fouta Diallo ha hewti e duhibe suddibe fop wonno ko mottondiri ka stade don fi joddingol ben ko hobe kaka midio yoni woni ko delegation jidin fuddi hewtugol don baydi andan fuddi ke heltude non fe'i e dum wonno ko yawtereji buy wada annintina no taw tarika Khalifa Fouta Diallo watti e dum e nafaji ko homondiri e khalifa on ko be hani wadde kon ha hewti e no buttungum e bantangal e jokkere ndande nyibira kander leydi lagine tentini hakunde gine yembe ben no yewtereji din gaynama wadede delegation ji hewti do donding ha hewti e coordination ji urde region ji din nayi non der leydi lagine awto kadi delegation lamungu gaynde yewtude ko almami be mabbe ga julide karamo ko alfa mo labe wonno ko yetti yewtere den altani jama julbe seninobe dombe watti e dum khalifa generalon woni ko hewtina teddungal ko be hani hendade kon dum ko joddingol be gol dum don fe'i wonno ko sedira don duaji e welo welo e ngannintina e tun non khalifa general Fouta Diallo on dum ko Elaz Abdul Gadir Jomfo Diallo be dubi chapande jeena e jeego woni ko be lonti Elaz Bano Pita fe'imbe wadini lebbi jeetati wonno be kanyum kadi khalifa general Fouta Diallo on.